Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar mofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, dote watti ɗemngal. Neɗɗo daro wi na watta mi baagal, mami salo haa mi. Wiye holko mbaɗmi. Kisal Allah e yurmeende mum yo wone mon. Mi salmini on, mi jowti on. To, fofo on. Tana ala toon. Min mbiyetemi ko Abou Sy. En mbaɗino ñande en bindande celluko ko fati e pecci inde. Hande mbatten windande meɗen koko yowiti e inde teelal, inde keewal. Ene hawri hande 18 njesalari, jolal lewru, lewru jolal, e bawte hitande 2020. Inde teelal e inde keewal. Inde teelal noon e nder Pulaar ene jogii no mahorto. Ene waɗi inde ɗe nganndanɗaa hoore ma tawa ɗeɗon inde ene fecco e pecce tati, mbiyen inde teelal, sene waklo fata e inde keewal e to bannge jangde Pulaar, e celluko Pulaar, ene waklo e, ene fecco e pecce tati. Feccere adande nde sen mbelama mbiyen tawa ko dentuɗe alkule, denduɗe, mbiyen denduɗe alkule. Ɗo joni so en mbaɗini en, so en mbi joni denduɗe alkule, mbayen joni yeru joni mbiyen lekki. Mbiyen kadi ne, so en mbi lekki, mbiyen leɗɗe. So heewi wiyete ko leɗɗe. Mbiyen kadi ne ko wiyete koyngal. So heewi wiyete koyɗe. Mbiyen kadi ne on ko wiyete giccal. Giccal, giccal ko liingu wonongu nder maayo. So heewi wiyete ko gicce. Teskoɗen no feewi. So en teskima e ɗeɗo inde, en nganndi ma en taw ko kanje nandi ene wayno ko wiyete e maadi ko. So en mbi joni leɗɗe, so en ƴetti joni en mawnini, en mbaɗi, en mahima e ɗum mbiyen lekɗe, leɗɗe, lekɗe. Ayi, o, ngal ɗo e ngal ɗo woni ɗaɗol ngol. Mbiyen joni mbiɗen ko denduɗe, denduɗe ko wiyete ɗaɗol ko. Denduɗe ɗaɗol. Woni joni ni, mbaɗen kadi wonno ko giccal wonta gicce. Ɗo joni, so en teskima e nder ndiɗo maadi, en nganndi ndeɗo oɗo lekka, lekki to bannge, so woni leggel gotel wiyete ko lekke, lekki, so woni lekki gotel wiyete ko lekki, so woni leɗɗe kewɗe wiye leɗɗe, lekɗe, so woni koyngal, so heewi wiye koyɗe, so woni giccal wiye gicce. En teskima ɗo joni kanje poti. Mbiyen kadi ni tawa ene waɗi kadi no mahorto e Pulaar, tawa maadi ndi ko e maadi ndi ngannduɗaa tawa koko wayloto wellet. Tawa ɗo joni ko wayli wellet, mbaɗen ni kadi mbiyen keewal wayli wellet. Ɗe kañumen ndendi ɗum ɗe. Mbaɗen ni en joni mbiyen wayli wellet. Wayli wellet to yori joni mbiyen neɗɗo. Neɗɗo ko gooto. So heewi wiye yimɓe. Mbiyen kadi ne ko wiyete nofuru. So heewi wiye noppi. Mbiyen kadi ne ko wiyete nagge. So heewi wiye nayi. Ɗo joni so en teskima, e nder maadi nde on jii ɗe inɗe Pulaar, en mbaɗat ɗum baalaji tati. So en mbi joni neɗɗo, nofuru, nagge, joni so en mbi joni neɗɗo, keewal mum ko yimɓe. Nofru keewal mum ko noppi. Ay no ɗo mahori keewal muɗum ɗo, nde ɗo helmere no nde moftiri ga ɗaɗol mayre ni, ɗe ɗo kañumen moftirani noon. Wayli inde nde, wayli e wellete ha laaɓi ha wi cer. Ɗum noon waɗi neɗɗo o wonti yimɓe. Ayi, ngal ɗo jiidaka e ngal ɗo haydara. Nofru ndu wonti noppi, nagge nge wonti nayi. Ɗo joni taw ko en waɗi kadi keewal gongal e nder baylugol, e nder kadi ne inde ko wiyete baylugol alkuli puɗɗorɗe ɗaɗi. Keewal ene maho e baylagol alkule puɗɗorɗe mbaɗen p ɗaɗi o mbaɗen ni. Waaw, masaade noon no alol men ene faaɗi seeɗa. Ɗo kadi ene waɗi kadi ne keewal mahortongal ni. Tawa ɗo joni sa itti inde nde ɗo e teelal, a wattinde keewal, inde nde waylima haa laaɓi. Inde baaɗe noon e Pulaar ne keewi. Baylogol noon alkule puɗɗorɗe. Ene waɗi keewal ngal ngannduɗaa ngal ɗo tawa inde muɗum waylorto ko baylogol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi. Yeru joni mbiyen sonndu. So en mbi sonndu, so heewi wiyete ko colli. So en mbasen wadde heen solndu, mbiyen kadi ne ko wiyete foondu. So heewi wiyete ko pooli. Mbiyen kadi ne rawaandu. Yeru, rawaandu. So heewi wiyete ko dawaaɗi. Holko teskorɗen ɗo jooni e nder nde ɗo winndannde? Eɗen mbaawi teskaade heen geɗel gootel kawningel. Ay, se wonti waylorto ko baylogol, ngal ɗo nde ɗo innde baylorto kañum en ko baylogol alkule puɗɗorɗe ɗen. Ay, f o wonti, s o wonti c, f o wonti p, r o wonti d. Ɗo jooni so en teskiima, e nder winndannde meɗen nde ɗo, ma en mbiino moɗon bayrogol ene wiyete innde keewol Pulaar. Ɗiɗo mbaadiiji tati ɗi mbiyeten ɗo en ɗi. Innde Pulaar fof nde mbaawɗa yiide. So tawi a yii ɗum, eɗen nganndi keewal innde Pulaar ene mahoo e pecce tati. Feccere adannde nde tawa ko innde teelal nde, so nde wattaama keewal, ene moofta ɗaɗol muɗum. Innde ɗimmere nde wayli wellet tawa keewal muɗum wayloto wellet. Ɗum ene heewi e Pulaar. Hono ndi mbaadi e Pulaar ko doge mum haa heewi. Hono ndi ɗo mbaadi kadi e Pulaar ko rogere haa heewi. So wayliima kadi baylogol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi, wonata jooni ko alkulal s wonta c. Hono no sonndu colli, sawdu cawli, soɓoƴuru coppuƴuli, foondu pooli, fonngo powle, rawaandu dawaaɗi. Ɗum ɗo e ko wayni e Pulaar ene wayno ene heewi haa ɓurti. En mbino ñande en keewal ngal ɗo kadi, so en teskitiima ngal ɗo keewal, en mbaɗi ni ngal doge tati, ko ni woni no innde Pulaar waylorto. Saɗa itta ɗum e teelal faade e keewal, ene jogii no waylorto. Jooni, ƴeewen kadi ne kanji fof ndokken ɗe pelle inɗe ƴeewen. So en naanni heen, mbiyeten jooni ko kii lekki, ɗee leɗɗe. Walla mbaɗanen mo ni. Kii lekki, ɗee leɗɗe. Ngal koyngal, ɗee koyɗe. Ngal giccal, ɗee gicce. Ɗo jooni o yini en. Oo neɗɗo, ɓee yimɓe, nduu nofuru, ɗii noppi. Mbiyen kadi nagge, ngee nagge, ɗii nayi. Njiyen kadi to bayrugol alkule puɗɗorɗe ɗe, mbiyen sonndu, nduu sonndu. En pooɗa ko ndu o, mbiyen tan wonata ko ɗii colli. Ɗo noon hofoto. Mbiyen nduu foondu, wontata ko ɗii pooli. Mbiyen kadi ndu rawaandu wontata ko ɗi dawaaɗi. Teskoɗen jooni. En naanni heen ko wiyetee pelle inɗe e nder inɗe meɗen ɗeeɗo. Ɗeeɗo inɗe noon ɗe njogortoo men tan, ɗe ngonanta meɗen ko yeruuji. Yeru kala innde nde njiɗɗen mahde e nder Pulaar, yeru kala innde nde njiɗɗen feewnude, so eɗen maha ɗum e nder Pulaar, ko e nder ɗeeɗo inɗe ndokketen. So en mbii jooni lekki, so en mbii jooni comci, so en mbii jooni lekki, koyngal, kala innde mahortoonde ni ene tawɗa ɗum ene woni so a naanni heen ɗum ɗo. Holko poɗɗen teskaade? Eɗen poti teskaade jooni. So en teskiima, won ko wiyetee mahiɗe. Jooni, kanjum fof, ɗeeɗo inɗe fof no ndiidorno, e innde Pulaar fof no ndiidorno, wakli ko e innde tettan mahiɗum. So en teskiima ɗo jooni ko ɗee, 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 ɗii, walla ɓee, ɗee, ɓee, ɗii. Ko e ɗiiɗo geɗe tati tan keewal ngal wayno waklorii meɗen ni, keewal fedde innde nde. Pelle innde ɗe kala no ɗe ndiidorne, ɗe mbakli tan ko e pecce tati. Ɗe nganndanɗaa hoore ma maandinanooje meɗen ɗeeɗo, wonde koko mbakli e ɗum ɗo muɗum haa laaɓi haawi cer. Tawa noon kadi ne ene mofti ko wiyetee fedde innde nde, ko nde innde nde ene heddii ɗo e fedde innde nde, nde njoopporiɗen lekki ki, ɗee leɗɗe, ɗee koyɗe, ɗee gicce, ɓee yimɓe, ɓee rewɓe, ɓee worɓe, ɓee sukaaɓe, kala ko innde noddirteende oo, so tawii keewal mum arii tan ko ɓee wontata. Kala noon kadi ko noddirtee nduuyen, ndiiyen, 28 walla 30 keddiiɗe ɗe fof, hono pelle inɗe ɗe eɗe keewi, en ngaroy winndannde muɗum heeriinde. Kono ɗo sahaa ƴeewaten tan ko holko waɗi, holko wayi ni, no waylori ni. Jooni en njii wayli tan ko e pecce tati. Nder kanje pecce tati ɗe fof ene waɗi kadi ne ɗum ko rogere no innde waylorto, innde Pulaar no waylorto e bannge maadi muɗum. Waylo tawa ko ene mofti keewal ngal, tawa ene mofti ɗaɗol ngol. Waylo welle tawa innde teelal nde haydara nanndaani e innde keewal nde. Waylo kadi ne tawa ko baylogol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi, tawa ko ɗo tan ɗe fof ɗo ko seh wonta ceh. Saawdu caawli, faandu paali, foondu pooli, rawaandu dawaaɗi, e geɗe baaɗe noon, e geɗe baaɗe noon haa heewi. Jooni noon en paami wadde keewal pelle inɗe mahii tan ko e geɗe tati. Geɗe tati ɗe ngoni holɗen? Woni ɗeeɗo inɗe tati woni ɗe inɗe mahooje keewal Pulaar fof no ndiidorno, en mbii ko ɗe tati tan. Jooni noon, ko ɗe ɗi, ɓe. Ɗum ɗo woni keewal ngal nganndanɗaa hoore ma, keewal mahowal, mahowal ko wiyetee denndaangal inɗe Pulaar fof no ndiidorino, mahotoo ko e nder ɗeeɗo inɗe tati. Ɗeeɗo jooporɗe tati, ko kañumen tan mahata denndaangal inɗe jooporɗe Pulaar ɗe fof haa laaɓi, pelle inɗe ɗe fof kala. Innde naannaande fedde mum so ittaama e teelal mum, wattaama e keewal, artata tan ko e ɗeeɗo tati. Jooni noon, ñanndeen en mbaɗiino winndannde wootere, mbiɗen innde timmunde, innde heltaande, innde fuynaande e innde mawninaande. Mbete keewal Pulaar ko ɗo tan haaɗi? Alaa, keewal Pulaar jooni so en mbii neɗɗo, o neɗɗo, ɓee yimɓe, ene woodi ko wiyetee kon yimɓon, o neɗɗo, ɓee yimɓe, kon yimɓon. Kon yimɓon. Ɗo jooni ko keewal innde heltaande. So en keltii innde nde, wontata ko innde heltaande. Innde so heltaama, keewal mum ko kon. Jooni noon, so wontii to Pulaar Gine, eɓe mbiya ɗum koy walla kun yinkon, koy yinkon, koy yimɓoy, koy yimɓoy, walla kun yim kun. Ɗum nii woni keewal keltangal to bannge wiyetee Gine, Pulaar Gine. Nofuru, ɗii noppi, nduu nofuru, ɗii noppi. So en naatanii keewal keltangal muɗum, wonata ko kon, nofon. Ɗi nayi, kon nayon. Ndu sonndu, ɗi colli, kon colon. Ndu foondu, ɗi pooli, kon poolon. Kon, so wonti Pulaar Gine, wona kon poolon, walla koy pooloy. Ndu rawaandu, ɗi dawaaɗi, wona kon ndawa kon. Eɗen njaafno e pargol alluwal ngal. Jooni, so tawii en teskiima e binndannde meɗen nde ɗo, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ene waɗi kadi ne ko wiyetee keewal keltangal. Kala innde timmunde Pulaar, to bannge innde teelaande nde, ene jogii keewal muuɗum. E nder keewal ngal kadi ene waɗi ko wiyetee keewal keltangal, so tawii ko to innde heltaande wonnoo neɗɗel, ngel neɗɗel kon yimɓon. So tawii noon ko to bannge ko wiyetee a mawninii ɗum ngal neɗɗal, ɗee neɗɗeeje, a wayto, wonta ko ɗee neɗɗeeje. So a wii kadi ne ɗii nayi, wontata ko ngal naggal, ɗee naggeeje, walla ɗee nayeeje. So a wii kadi ne nduu sonndu, ɗii colli, ngal colal, ɗee coleeje. So tawii kadi ko colirdi, ndii colirdi, innde nde kadi ne waɗata ko, wonata ko ɗee coleeje. Jooni mahata innde fuuynaande, e innde heltaande, alaa, innde mawninaande, e innde fuuynaande nde ka kañum en ndenndi e innde keewal nde fedde. Wayloto tan ko hakkunde ɓee walla ɗee walla ɗii. Kono noon so wontii to bannge innde heltaande nde, kañum woni ko wiyetee kon ko. Teskoɗen noon kon kon ene waɗi to bannge Gine ko wiyetee koy walla kun, en mbiino koye ngiccoy. So tawii ko gicci walla leɗɗe, koye lekkoy, ay, wontata nden ko koy lekkoy, koye lekkoy. Kamɓe ne ɓe maha ɗaɗol ngol, ɓe ndeena ɗum. So tawii koy, o waɗi ko oy, o waɗa kon. So waɗi enen Fuuta Tooro ga, wonata ko kon. Fuuta Tooro wonata ko kon. Lekkon. Gine, o wona koy lekkoy. Ɗee koyɗe, ngal koyngal, ɗee koyɗe, kon koy kon. Koy, koy, koy. Wadde kamɓe ne to bannge Gine to wona koy, koy, koy kon. Walla koy, koy, koy. Kum neɗɗum, ɓe mbiima heen sahaaji kum neɗɗum. Fof ko innde heltaande, innde fuuynaande, bonnitaande haa boni. In pamɗitinɗaa ɗum haa famɗi nde, ko ɗum woni ena innde paamen tan Pulaar. So en teskiima e ɗee ɗoo inɗe fof, ngol ɗoo doggol inɗe, en ndañii heen ko wiyetee ko faamde, ko wiyetee inɗe Pulaar. Ene, kala innde teelal Pulaar ene waawi wontude keewal. So tawii ɗe ngontii keewal, so en teskiima ɗee ɗoo innde, wootere heen fof no mahirtee ni jiidaa e wonde ndeen. Wadde innde keewal Pulaar ene mahoo e doge tati. Rogere arannde nde tawa ɗee ɗoo inɗe ko kañum en ndenndata ɗaɗol, hono no lekki leɗɗe, hono no giccal gicce. En mbino jooni so tawii ko to bannge Gine to, keewal keltangal muuɗum ene jogii no waylortoo kañum. Enen ne keewal keltangal mum ene jogii no waylortoo. Keewal keltangal e keewal innde timmunde wonaa gootum. Kono keewal innde timmunde ene feccoo e pecce tati. Tawa kañum en ndenndata ɗaɗol, so en teskiima e binndi ɗi e waylo waylo ɗum ɗo. So tawii kadi kañum en ɗaɗol ngol walla innde nde wayloyoo haa laaɓa cer, natta wonde hankadi ni e jogaade e innde teelal nde, natta jogodaade nanndo e innde keewal nde haydara. Walla wayloo baylogol alkule puɗɗorɗe ɗaɗi tawa ko ɗo tan woni ko waylotoo. Innde nde ɗo tan, alkulal garndingal ngal tan woni ko waylotoo. Ɗo noon so en mbiino solndu, haɗata men winndude ɗo cellu ko mbatten ɗo le, wona solndu ko añde hade yimɓe ɓe ndonkude janngude ɗum janngugol moƴƴol, wiyde ene maha innde, wiyde ene ƴetta innde Pulaar, ene maha ɗum e ɗaɗol ngol ngam waawde mooftude innde keewal nde, heen sahaaji ne adda caɗeele janngude. Wadde mbiyen tan ndu sonndu, mbaasen winndude ndu sonndu, hono no salndu calɗi, sonndu colli. Jooni noon, keewal keltangal ngal woni nii. En paami, banndiraaɓe sehilaaɓe tedduɓe, musidɓe hettitooɓe meɗen, eɗen njaafno noon e to bannge paɗgol alluwal ngal. Ene waawno ɓurde ɗo yaajde, min mbayniima mooɗon kadi haa sahaa goɗɗo. Ko ɗo min kaaɗata e mooɗon e ko wiyetee innde teelal e innde keewal Pulaar ko. Yo moƴƴere Allah won e mooɗon. Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar moofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, ɗo te waati ɗemngal. Neɗɗo daro wi na watta mi baagal, mami salo haa mi. Wiye holko mbaɗmi?